Habaru Luka fuɗɗiri idayngol Yeesu. Habaru Luka holli en Yeesu woni kisnowo non o hollira nder Isra'ilanko'en. Habaru belɗum ɗum laamu Allah ngam ɓe ngalana. Moy woni annabijo Allah gongajo? Ekkitinol garengo. Yeesu e tokkuɓe mo ɓe ngurtake yaaki Urushalima. Ton ɓe kawray e Yahudanko'en ɗuɓɓe ngam humto sakkinki. Joni fa Luka yiɗi holla yaadu ndu no wontidiri dow kocceje Isra'ila. E ɗum siftorana en yaadu ndu dow kocceje Isra'ila ndu juutundu. E Musa ɓe tokki haade hoccere Sinaye yaaki leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. Dawda laami leydi ndin e nder gariri Urusalima. Luka e holla Yeesu laatake bo Musa e jamanu maako. O tabbitini alkawal kesal ngal Allah wa'di e Dawda. O hawriti yimɓe maako les laamu go'o. Ko Yeesu ummo sey o lili tokkuɓe mo 12 ngam ɓe siryanoɓe wigeere. Nden Yeesu waroya ngam andina ɓe habaru belɗum nder laamu Allah, ngam ɓe kawta nder ɗum fii kesum ɗum Allah waɗata nder Isra'ila. I waɗi ekkitinolji i baldi nder ɗo'o. Tokkuki Yeesu waylay nyumo maɗa dow ceede ino jooɗortoɗa e non no kakkilanta no ɓe galana. E nder kondi e gariri Yeesu no moɓta yimɓe ekkitotoɓe no jooɗorto nder alkawal kesal, no saɓɓe gartirta gokkitiroɓe, nden jogitotoɓe garta yaafotoɓe. Yeesu wayliti nyumoji yimɓe laato no haani. E habaru belɗum ngam ɓe galana kanjum woni mawɗum nder habaru Luka. A taway ɗum nder ɗo'o. Yimɓe nefniɓe mo'inama, kaaruwa en jaɓama, jaɓoɓe seede leydi kamɓe ma ɓe jaɓama. Kanjum woni laamu Allah ɗum Yeesu ekkitini. Ardiɓe diina Yahudanko'en i cutimo, ɓe fuɗɗi tefrukimo leyfi to ni o annabijo. Ngam ɗume o jaɓɓoto gaɗoɓe hakke imo nyamda e maɓɓe? Ɗo ɗum holli bono foɗfoɗtirki. Ngam non Yeesu noddiri kirtari bo sumpo laamu Allah. O noddi yimɓe ɓe mbawata mba'tanomo. Yeesu yahi humto e ardiɓe diina Isra'ilanko'en. E ɗon o holliɓe eɓe ngodi mangu hoore, eɓe mburtina ko'e maɓɓe nder sumpo. Amma ɓe paamayi. Nden o holliɓe e bandol andagol bi'aygol nihi. E woodi nyaako mo ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Ɓiɗɗo mawɗo on imo woodi ɗawtare e baaba maako. Minyirawo on na? Minyirawo on o loɓol. O ummini hakkilo o teeti ndonu maako. O nangi yaadu gariri goɗɗundi, ton o sankiti jawdi maako bo kaŋaɗo. Nden sey hoccere nangi leydi ndi, ceede maako nde'i. Ngam non o jaɓi kuugal hakkilanki aladeji goɗɗo. Weelo nangimo imo yiɗi o nyama nyamdu aladeji. Nden ɗum yantanimo e hakkilo. To mi so'ake wuro mi huwani baaba am no ɗum halliri fuu, mi nyamdata e aladeji nder wuro amin. Ngam non ɗon e ɗon o ummi o nangi laawol yaaki wuro, imo nyuma iri tuubol ngol o waɗata. Baaba on bo tabbitini ɓiyi ko hisata hokkere nde'e, amma wonde nyalde o hayni goɗɗo e waroya dow laawol, ɗum ɓiyam emo foofa. Ngam non baaba on doggi taɓɓoyimo wuundimo. Ɓiɗɗo on fuɗɗi metuki, baaba mi fotayi mi laato ɓiya, hoccam mi laato goto nder kuwanoɓe ma. Amma ko o timmina, baaba on noddi goto nder maccuɓe maako, o warda e kolte e paɗe e hotande ngam ɓiyiko. Ɓe siryo humto e nyamduji ngam nyalde humto wari. Ɓaawo seɗɗa nder nyalde nde mawnira on yotti, o wartoyi daga kuugal ngesa, o hetti miñiko majjunoɗo wartoyi wuro. Ngam majum ɓe gaɗata fijo humto. Nden o ɓerni o nyumi dow majum, emi ɗawtano baaba ko nde nder duuɓi ɗuɗɗi o meeɗa e waɗa humto bono ni. Amma o semtiniɗo nder iyalu wartoyi e ɓe ɗon gaɗa humto ngam maako ɗum nefni ɗum. O sali nattugo humto ngol. Nyaako on heɓti ɓiiko mawɗo on yaasi, o wi'i, ɓiyam a nder iyalu ko gonɗen fuu ɗum maɗa, dole mbaɗen humto ngam minyirawo maɗa. Ngam o kalkunoɗo, amma joni o heɓtama, o mayino, joni bo emo foofa. Yeesu e yiɗi ardiɓe diina ngi'a gonɓe yaasi no Allah yirata ɓe. Ɓiɓɓe rewɓe e worɓe ɓe tetoyama daga nder mayde. Laamu Yeesu e omti ngam ko moye. No ɗum nattirta woni e lestinki hoore, nden e anduki a yiɗi moƴƴere Allah.
ngam noon ardiiɓe diina ɓe ganyi yeesu e tokkuɓe yeesu fuu e allah mo israila. ardiɓe ɓen ɓe ganyi ɗum inon yaadu yeesu wari e re'irde ciya narral ngal ɓeydake. o nangi laawol yahki urusalima ngam humto sakkinki, kamɓe bo ɓe siryake no ɓe ittirta yonki maako. ɗum woni ko deftere lukka ɓeydata ekkitinki ɗo yeeso.